bandiraɓe yeɓoy min ɗo Winndere-tv mi salmini moon kala inde mum e yettode muɗum komin Aissata Coulibaly debbo Mouhamadou Hunari oɗon toon émission jaam ɓuuri ɗo e Winndere-tv. émission men hande noon gadduɗen ko cikkittoɗo woni sikke noon moƴƴani e banggueji foof te sa haasi ha nehi ɗum e hoorema tan sa rentani ko noon mawdoyta. Cikkowo ala e saabu muɗum horo etoni wiide ni Allah janggo ɗum saha noon wawde ɗum sa heesi hen ha woni cikkowo sala ñaama ko probléme sala yara ko probléme sala lelo ko probléme goɗɗum e goɗɗum ko probléme wonta e ma yi cikkittoɗo mo ganduɗa kañum addunta hoore mum probléme uji ɗi gasata holni probléme addata koye mum so tawi an ka cikkittoɗo an mo jiiɗa ɗiɗon e kalda foof mbiya aha ɓe koyeyam woni ɓe holkoɓe kaalata sa ronki andude an koɓe kaalata pour woni ko tan wiyata an mbata koye ma wona an mbata an ko tagui ala wiya koye ma wona mbata an a wona baɗojo sala hooli hoorema ala andi an ko mbatta ala andi an ko jaata ala andi an ko pewjata ko tagui Allah sikkito hoto sikkito kono an addana a nanani joomumen kadi gonani ma an ko an jeeyi hoorema tan ko ya sikkito ɗiɗo to gondi fof mbiya ɓe koye muɗum so tawi noon kam hen goto e mabɓe tan haaldata e muɗum bone waɗi mbita tan ko ɓeeɗo kay hande ko yam tan ɓe goni jaaha ɗum rewe ma ha goɗɗo kadi ha kaɓɓa e muɗum ma mbaɗa créé ni hande kaɓirɗa e on sa haaɓe muɗum mbiya an a yiiɗa kam si ɗum an gagnamo ala haalde e mum ala wadde mum ko tago haaldata e makko onon ɗiɗo ko onon mbaddi kono kanko o waddani e makko mo jogui droit haalde e makko an wona noon poɗɗa wona noon foti wonde rôle ma ko hollum an oppu ha nanduɗa e hakkille ma ha neɗɗo addanma hayso neɗɗo addanima no oppu an ha nana si ɗum woni hen gueɗe ko addande hoore muɗum probléme ka cikkittoɗo so jomum jalti ka cikkitiɗo ta tan anda jomum to jeeya a sikkitto so jomum ne kaala ka cikkittoɗo an sa wiyal ñalliyaɓe goɗɗo a ñallimi ton kono hakkille ma wona ne mumen soɗum mbiya ka yalti galle tan kadi jomumen koye towma gora taw noon jomumen nane e ndemen goɗɗo si ɗum hande oɗo sadio to gonɗen hay goto ala e temps ni wonde ni e guurum nanɗo ene ñaama go foof hande won projet muɗum mo yiiɗi dognude go foof hande ne jogui ko yiiɗi wadde ko heewi taw wona wonde e dow mum laɓɓinen ɓerɗe meɗen mbawi wondude no hannirta ni mbawen haaldude no hannirta ni mbawen yewtude no hannirta ni cikkowo an sa woni cikkowo a ala e saago ma de so ɗum sa defanama mbiyata ko wonko waɗa hen sa adanama tufam mbiya wonko waɗa hen hay so neɗɗo goɗɗo noddimo téléphone ne haalanma huuɗo ma sikkude est ce que ndo haalantami est ce que o haalnani aduna fof fuɗɗi arde haalde hen cikkeji hankkadi a woni ɗum e hoorema banggueji fof ka cikkittoɗo so tawi arema hayso itti temedere yima na mbiya est ce que rokkani nawla mo temedde ɗiɗi walla mbiya est ce que rokkani bawmo ujunere walla est ce que hokkani mawɗo mo ujunnaje ɗiɗi a woni ɗum e hoorema hoppen sikke moƴƴani sikke juulata ɗum no wadde ko juulata an ko tagui an juulɗo ala wona ɗum e hoorema ko tagui an ɗum ɗon ala nehi ɗum e ɓernde ma ha mawnoyma ha donka wondude e ɓiye cikkittoɗo wondata e ɓiyum wondata e esum wondata ni hay goto so ɗum an ka cikkittoɗo tan ko sikke tan an hen gonɗa goppen sikke moƴƴani mbawi wondude e suhaɓe meɗen mbawi wondude e yimɓe galle meɗen mbawi wondude e israɓe meɗen mbawi wondude e kala meɗen ko ɗum noon gaddanno ɗon hande e émission meɗen jaam ɓuuri ɗo e Winndere-tv bandiraɓe continue wadde partagé e abonné kadi kaɗuɗon min kadi no hannirta ni Winndere-tv ha yesso ko laawol.